ɓe deftono ɗo sah minani kaamiɗo ala ɗo eyi ko yayano dasir fayles mo wiyata ko fira alqouran wona kaamiɗo ha timmanta so yani o waɗi hande waɗi eyi min nani ɗon namdi si min eyi mi jokki noon pour a kaamilo timma eyi moƴƴat so inchallah yaltata ko fakon moƴƴat inchallah walla mi ƴewata kayitini mbasa tajde deftere maɗe kayitaji noon sa hay eyi ala seeɗa wattoyde ɗeɗo ɗum ɗum noon eɗen ɗo e suudu deftordu ɓe ngannduɗaa ko ceerno Dialaloudine Ba kanko jeeyi suudu ndu defte keewɗe ene tawee ɗo gila to baŋnge defte pulaar haa e defte alqurana e defte sharia e ko nanndi heenete taw ko ɗo e ndeer suudu he gonɗen eɗen garde ceerno men ceerno Ibrahima Kane katon leñol arde ƴeewde yurditaade hol defte taweteeɗe ɗo e nduɗo suudu tawi kalfinaɗo suudu ndu ko biyeteɗo ceerno Abdoulaye Adji e ɗo e wuro men Tiddogo Madina Gounass wiyete defterdu ndu wiyete ko Gundaga ene gasa ceerno men ceerno Ibrahima Kane artuna en holko woni Gundaga ko